Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, summa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbata julɓe seniɓe ɗo fuu, on salminama, salminago diina, salminago l'islam, salminago yimɓe ka aljanna, yo Allah waɗen fof yimɓe aljanna. Haray ɗen fotti ɗo ko ɓuri e raɓɓiɗugol fii humpitugol jama on. Haray jawle ko ɓe itti kon fii juulirde meɗen ɗon laake Masjidu Ibadur Rahman, ko honno ɗe naatiri, ko honto kadi woni ko fewndi ɗe. Joni noon ado mi naatande fii compte rendu on, inchallah, mi jonnitay ɗo al akh al fadil Oustaz Mouhammad Alpha Liège, andiraaɓe Oustaz Mouhammad Alpha Liège, ma Oustaz Mouhammad Alpha Italie. Ɓe waɗanay muqaddima basita ko ardi ko ɓuri e raɓɓiɗugol, inchallahu, fii compte rendu on e fii kadi ɓeydugol lerɗingol jama on ko honto fewnda, inchallahu, waɗen compte rendu on. Oustaz, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray menen kadi min weltori batte, inchallah, seenaye on ɗo. Haray onon kadi onon on weltanama, onon daraniɓe nokkure nden. E ha musidɓe men kadi daraniɓe nokkure nden ɓen ka réseaux sociaux ji fof. Haray no weltina men e humpondirgol e moɗon kadi. Humpita on kadi nokkure men nden Ibadur Rahman kon to fewndi e nder saare wiyetende Laken e nder Bruxelles. Haray no weltina en kadi fay ɓeydugol kadi fay rerɗingol jama on ɓaawo ɓe humpitade ma ɓaawo en humpitude ɓe ko fewndi. Haray hiɗen rerɗina ɓe kadi fay ɓeydugol wakkilagol sabu haray, ko jokkuɗen ɗo ko ɗum ɗo tun woni ko tawoyta neɗɗo on ñande on tigi wawata, wawana hoore makko, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Allahu subhanahu wa ta'ala nokkeeli ka darna kon fop ko ɗo tun o inni ko kanko jeyi. Joni noon ka o jeyi kippugol ka Allah jeyi ɗon, sabu ko kanko jeyi piiji ɗin fof. Kono so inni wondema ko ɗum ɗo o ɓuri jeyde, haray hiɗen haani inne daranagol nden ɗon hunde, haray kadi min watti e sooke mon kangal tongidirgol. Haray humpiten jama on ko honto fewndi e ko honɗum kadi faalaɗen kadi fay hollutude jama on. Inchallah. Haray shukran jazila. Salamu aleykum Oustaz, haray o weltanama, yo Allah windu baraji waɗa joddi aljanna. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, jenti men ɓen ɗo e wonɓe men darde ka page meɗen Facebook Lawol Kisal, e ka haray ka page Oustaz Mouhamadou Alpha Liège, inchallahu, uddital diina. Haray en wanno compte rendu le 27 5e mois 2019, 2020, afwan. Haray en fotno ɗo waɗɗen compte rendu on. Haray en bref, nden ñande, le 27 mois de mai 2020, ko torano kon jogandema le 4 mois de mai ha le 27 mois de mai, en heɓuno ko yowondiri kon e euro 40 169,09. Ko ɗiɗo joginoɗen espace de le 4 mai ha le 27 mai, 40 169,09 centimes. Hari nden ñande hiɗen jogi ko yowondiri kon e honno dollar américain on, 8 430 $. Ko ɗiɗo wonno ko joginoɗen nden ñande. Mi fillito, euro 40 169,09 centimes. Dollar 8 430 $. Ko ɗiɗo jogano ha le 27. Joni noon, musidɓe julɓe tedduɓe, si ɗum ɗon feƴƴi, ɗo ko annintingol ɗon tun haray ko feƴƴi kon. Jogande ma nden ñande, ha ka wonɗe yewtude ɗo hande. Hari yoɓirnoɓe ɓen ka banque. Hari ko ɓe 459, 459 personnes, ɓeɗo ko yoɓirɓe ka compte. Jogande ma le 27, ha hande le 19, yoɓirɓe ɓen ka compte, hiɓe hawra 516 personnes. C'est-à-dire 57 personnes ɓeydi tike jogande ma nden ñande ha hande ka joɗiɗen ɗo. Joni noon, ñande wannoɗen noon compte rendu on haray ka le 27 on. Nden ñande hari hiɗen jogino ka compte meɗen, natirnoɗi ɗin ka compte, yaafe, natirnoɗi ɗin ka compte, 25 689,49 centimes. Ɗiɗo fuu ko versiraɗi ka compte, jogande ma le 4 ha le 27. Hande kam mi woni e wowlude ɗo joni, aɗo mi wowlude montant on, hara hino ɗo kaydiri ndin, Ndi ɗo ko imprimandi ɗo jooni jooni, ko woni kon ka compte. Ka mi woni e wolde ɗo ni, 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 hiɗen jogii ka compte juulirde Masjid Ibadur Rahman, 30 773 euros virgule 91 centime. 30 773 euros virgule 91 centime. Ɗiɗo ni ni, hino kaydir nin ko direct ka banque imprima, ɗiɗo hiɗi waali fewndo ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴi, ñande wannoɗen contrat ndi e sakkitiɗo on. Nden ñande ko jogano kon ka juuɗe. Hara ko yimɓe ɓen jonni kon na verse ɓe ka compte. Ɗen jogino 13 023,60 centime. 13 023,60 centime. Hande ka wonɗen e wowlude ɗo joni joni, ko jogiɗen kon ka juuɗe meɗen. Hara handeji ɗin comptabilisaka few taho fewndo ɗo. Hiɗen jogii jelu. Ko calcula ɗo kon, hiɗen jogii, yaafe kaydirndi ndi fa lama suuɗaade. 17 000, Fajen konto. Hande. Alaji en ɗo, honto ndi woni? 17 231. 17 231 euros. Ɗiɗo joga fewndo ni cash hara ɗi rewrari ka banque. 17 231 euros. Voilà. Joni noon si ɗum ɗon feƴƴi, ino ɗiɗo, yes, yes, ɗo jaka. Si ɗum ɗon feƴƴi, ɗo ko montant ji ɗi mi yewti on taw. Joni noon mi arda MP, 17 231 euros, ɗiɗo woni ko jongo e jongo. Joni noon mi yeeto on nokkeli ka innano kala heɓuɗo feere yo yaw wallinira ton. Ƴetten nokkeli jani ɗin ko iwri ton kon. Alaji Ousmane Bari, wonɓe ɓen Brooklyn, New York. Ni ni hiɓe jogani en ton 8195 dollars. 8195 dollars e juuɗe Alaji Ousmane Bari Brooklyn. Mawɓe men ɓe makete Alhaji Mouhamadou Aliou Diallo, andiraɓe Diallo Boston, ni ni hiɓe jogani en 4445 dollars. Alaji Sow, wonɓe ɓen Berlin, ni ni hiɓe jogani en ton, min humpitaki ɓe hande andugol ko jeli 168 euros. Oustaz Marela, Paris, ɓe jonni en 724 euros. Hajja Ñippi, London, e Hajja Nene Isatu, groupe maɓɓe on ɗon ka laawol kisal, ɓe addani en 680 euros. Alhaji Oumar Diakité, représentant men on Norvège, hiɓe jogani en 7850 couronnes. Mbuuɗi maɓɓe ɗin ton, 7850 couronnes. Ɗin ɗon ton. Jon non ɗe jogino représentant ji nokkeli goo, woɓɓe yiɗaari hara yo inde ɗen wowle, wano bandirawo men no Canada, Mariama Diallo e Madina Diallo. Mbuuɗi kadi ko heɓori ka Alhaji Sadio, Madina Lege, e ka Alhaji Sanusi, ka magasin maɓɓe, e ka Alhaji Juma Dalaba, e ka Koto Abdullahi Dalaba, e ka Koto Muhammad Lamin, e ka Oustaz Muawiya, e ka Koto Badra, e ka Alhaji Lamin Koyin, e ka Oustaz Madi Suisse, e Alhaji Mahmoud London, Alhaji Yasin London, Alhaji Wit, andiraɓe non, e Alhaji Tidiane Manchester, e mbuuɗi ko iwri e juuɗe directeur on kon, Alhaji Mouhamadou Saliou, e amiru meɗen on, Brixel Oustaz Lareni Sow, e Oustaz Alpha Ɓouria, e Oustaz Alpha Ba Liège ma Italie, e Oustaz Saïdou Sow, e amiru meɗen on Anvers, e Alhaji Idrissa Kouramel. Ɗiɗo fof ko ɗi totalisa hawri 17 231 euros. Ko joniraka juuɗe kon. Jon non haray hino woodi da groupe aji haanaɗi weltanede. Fiyonno no Allah wiiri non, "Tanazzalul malaikatu war ruh." Groupe meɗen anda ɓe ɗo ɓe gongore ɓen. Groupe sonnaɓe ɓe gongore ɓen, hiɓe weltana ɓe favori en jawle ɗuɗuɗe. Groupe gonngore on kay ka duhiiɓe, ɓen non kadi ɓe faabori en gol jawle ɗuuɗuɗe. E groupe sonnaaɓe ɓen kaala. Ko ɓee ɗo adii anndugol ɗo faaboro en ɗo ka nder lewru suumaye, ɓe weltanaama, ɓe udditii dambugal, groupeaji buy kadi jokkii ɗon kadi. Haray woɓɓe kadi adduno ɗo jawle buy, ɓe inni ko honno wo ko jiwɓe ɓen Kindiya. Hay na sonnaaɓe nde, ko jiwɓe meɗen ɓen, ka musidal meɗen Kindiya, haray ɓe faaborno en jawle ɗuuɗuɗe. Haray sonnaaɓe kadi adduno ɗo, ka ɓe woni ton ko Puus wi'etee. Ka ɓoƴƴitii ɗo e nder Belgique, ko adduno ɗi koto Muhammadu Wuuri Jonfo, adduno mbuɗɗin haa hewtini resiiji ɗin waɗaama. Tabital Pulaaku, ɓen kadi ɓe faaborno en ga jawle ɗuuɗuɗe kadi. E sonnaaɓe ɓen Kubiya, ɓen non kadi addanno en jawle ɗuuɗuɗe. E sonnaaɓe kadi no janngida e sonnaajo mawɓe meɗen ɗo, Alhaji Ibrahima Garki, ɓen non kadi ɓe faabori en jawle ɗuuɗuɗe. Jooni non, si tawi ɗum ɗo feƴƴi, ko ɗum ɗo yewtana ko fii seeɗa hollugol jamaa on ko honto woni ko fewndi. Si ɗum ɗo feƴƴi, jawle goo ɗe iwri Espagne, hara ko rewruɗe e senngo Oustaz Saïdou Sow, ma Oustaz Alpha Lies, ma iwri Alma, hara ko Oustaz Ɓuriya. Jooni non on anndi jawdi si naati, haray kadi ko bee yalta. Waawataa tun naatude hara yaltaari. Surtout nokku on o soodaaka taho, hiɗen e fii soodugol. No tawaa e ko yalti kon, 1200 euros. Ko ɗii ɗoo woni luwayeeji ɗin lewru bee lewru. Ɗii ɗoo ko waalotooɗi. Ko jooma suudu ndun hendotoo kon. 315 euros. Ɗii ɗoo ko yalti ko fii courant. Ko wonaa consommeede kon ka. Hiɗa waawi yoɓude buy ka fin de l'année, ɓe yiltita ma si tawi ɓurti. No tawaa ko yalti gaa kon kadi 62,73 euros. Ɗii ɗoo ko fof honno ko fii internet on ga abonnement on. No tawaa e ko yalti gaa kadi buuɗi ɗoo 1140 euros. Ko yaltini ɗii ɗoo fof no gasa sifa ɗii ɗoo yaltataa hannde kadi. Ɓaawo gaa nokku on hino njanɗi hari geenal waɗi. Addoyaa non machine, on machine ɗon hannde kadi leɗɗe ɗen helaa, ƴakki ɗum ɗon fof, fertaa ton haa laaɓi pos, fii yo nokku o waaw hentaade moƴƴa. Ko ɗii ɗoo totalisa fof hawri ko yalti kon, jongande ma le 27 mai, haa ka wonɗen wowlude ɗoo hannde, 2717 euros virgule 73 centimes. Haray ko ɗii ɗoo woni ko dépensa. Jooni non, si en ittii ɗoo ɗii ɗoo, e nder 17 000 ji ɗi mi wowluno nanen ɗin, mbuuɗi ɗin si ɗuuɗi ɗi fof ɗi waawataa waalodeyde haray ka banque. Ƴetta no 1490 euros watta e ɗii to wonoy ka banque timmini 30 000. Nii nii hiɗen jogii wonɗi ka juuɗe, ina to yaari taw 15 741 euros. Ɗii ɗoo hiɗi ka juuɗe ɗi waaloyaaki taw. Jooni non itten non ko dépense ɗen ɗaa kon. Si en ittii on dépense ɗon, luttay 13 023,27 centimes. Si ɗum ɗon fof feƴƴi, additionné non hannde kadi, iwruɗi Paris, e ka iwri o dollar on, wonɗi e juuɗe Alhaji Ousmane ɗin, wonɗi e juuɗe mawɓe Jallo Boston ɗen, dollar on fof fewndo ko jogi ɗen, ko humpiti ɗen fii muɗum kon, ko 12 640 dollars. Ɗii ɗoo en humpitike fii majji, ɗiya no e juuɗe Alhaji Ousmane, ɗiya hiɗe juuɗe Jallo Boston. Couronne on ko 7850 couronne. Euro, mooɓindiren fop kala ka waalori, ko wawɗen hendaade, e tawata ɗi hendaaka taw, kono en humpitike fii majji, si en totalisi fow fewndo. Ko woni ka banque o, ko woni e juuɗe meɗen wo, ko déposa e ko déposaka wo fop, ɗen jogii 45 191,18 euros. Mi fillito. Guluuji teemeɗɗe, guluuji 45, afwan, e 191 cerngel 18. 45 000 euros, 191,191 ma 191,18. Ɗii ɗoo haray fewndo ɗoo hiɗi e juuɗe meɗen fii juulirde meɗen nden Masjid Ibadur Rahman. Jooni si en lanndaama dollar on ko 12 640. Euro on ko 45 191,18. Couronne on ko 7850 couronne. No woodi non nokkeeli goo point de repère ji ka tawata mbuuɗi no wallina hara ɗi hewtaari taw. Kono fii wata men wowlu ɗoo montant ɗi hewtaari e juuɗe amen, haray men wowli ko hewti e juuɗe meɗen kon, ko woni ka banque e ko woni e juuɗe meɗen. Haray ko ɗoo mi woni e daraade fii wata juutu moƴƴa, inchallahu. Mi hewtintina konngol ngol Oustaz Alpha Italie e nder minute gooto, inchallahu. Feƴƴanen konnguɗi ɗin, mawɓe meɗen seeniiɓe ɓen ga, Alhaji Muhammadu Sanusi Ba, Alhaji Ibrahima Linsan Ba, e amiru on, e mawɓe luttuɓe ɓen fof, Alhaji Muhammadu Ramadan, e mawɓe meɗen ɓen ɓe Liège ɓen, Alhaji Muaz Diallo. Haray seeniɓe nga fof, Alhaji Mamoudou Kindiya, Alhaji Ibrahima Garki, Amiru Bruxelles on, Oustaz Allah Reeni Sow. Haray directeur on, inchallahu, hiɓe seeni e golle, ko ɗum tawata en tawdaka ga hannde. Haray ko ni situation on fewndori. Aɗo mi jontude Oustaz Alpha, jama on fof torama. Mbuuɗi ko ari ɗo kon fop. Min toriki Allah, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e jotti. Yo Allah newnu ngal gollal ɗo, ngal laato e hoore jam moƴƴere, ya rabbal alamin. Ittuɓe e saatiɓe ittude fuu no tora etoɗen haa nokku o wonana en, wonana julɓe Allah ɓen, inchallahu. Sakkitoroyɗo wo, inchallahu, ɓayna enen woni en iway ɗo, ñande goo kadi woɓɓe goo aroya. Ko imma en iwri ngurdam, ma en iwri mayde, kono ko luttata wo ko laamu Allah ngu. Etoɗen nokku o wona ka Allah subhanahu wa ta'ala o rewe. Yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Sincunooɓe haa hewti hannde ɗo, en fof hiɗen wallitaade. Yo Allah waɗu ko mandake moƴƴe yawmal qiyama. Oustaz Alpha ɗo jogii konngol e nder minti, inchallah. Inchallah, jazakumullahu khairan. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu on ko ɓuri moƴƴude. Weltano kadi ko baaɓe seeniɓe ɓen fof. Haray musiɓɓe julɓe, onon wonɓe e jokkondirde amen ka réseaux sociaux ɓen, haray ko nokkuure ka wiyete Ibadur Rahman e nder leydi Bruxelles ndin, ka wiyete Laken woni ko jogiɗen nde nokkuure ɗo. Haray kañum kadi mi fodi on, haray mi waɗay vidéo spécial fii hollugol jama on nokkuure nden tigiri tigiri, sabu haray ko nokkuure ka tawata haray piiji ko faala ɗen fof hiɗen waawi waɗude ɗo. Hiɗen waawi darno lekkol ji, hiɗen waawi darnude crèche ji, hiɗen waawi darnude piiji kala ko faala ɗen e nde nokkuure nde jogiɗen ɗo. Nokkuure nden no yaaji, no njanɗi, no moodi on tigi wata sifaade sina tuma mi holli on ka vidéo ji. Haray tambitagol sifa ɗi nokkeeli ɗo, haray ko tambitagol fii meɗen. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko waawi jogi, yo Allah subhanahu wa ta'ala weetin e ñalaande goo, tawata hara ko enen jeyi ɗo, tawata hara juulirde no woodi, crèche ji no woodi, lekkol ji no woodi, tawata enen kadi hino woodi ka fotteten waɗen centre culturel ji meɗen, hara pinal men ngal kañum kadi ngal mutaali tentini non ɗi jurriyaaji ɗi wonɗen e jibinde ɗo. Hara hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, kanko waawi jogi, hiɗen tori kadi jama on kadi fof ɓeydugol wakkilagol, sabu haray ko on tigi naadata e ɗiɗo piiji kon woni ko luttata. Haray ɓay hina min tun woni nder ga, haray mi feƴƴina yewtere nden e makko baaɓe e hedditiɓɓe, inchallah. Haray inchallahu, en weltanike Oustaz Alpha Italie, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Amin. Haray inchallahu waɗa ka mandake moƴƴe yawmal qiyama. Haray mi ɓeyta e hoore ko e maaki kon, en torike sonnaaɓe ɓen, kuruppaaji ɗin fop, yandi li wajhillah, etoɗe ɗum ɗo soode. Neñiraaɓe, mi yetto huunde wootere. Ɗi nokkuuli si hettike fof nafitoray ko onon ɓurata nafitorde. Menen worɓe ɓen haray meɗen dulli moƴƴa. Amma kala ko ɓiɗɗo heɓi yo felu neene. Jooni noon si heɓike ka ɓiɓɓe ɓen are ne'e, hara crèche ji hino woodi, garderie ji hino woodi, wallahi ko onon ɓurata nafitorde neeniraaɓe. Ɓay noon haray jawle hino woodi, investisgol e ɗum ɗo. So ndaari mi weltano sonna ɓen ka Rawdatu Nisa. Ɓe arno ɗo vacances feƴƴuɗo ɗo, vraiment ɓe waɗi ɗo golle tawa ko impeccable. Ko tawata ko menen moko ba ɓen haani waɗugol, ko ɗum neeniraaɓe wanno ɗo. Vacances, gorko on mara, ma sonnaajo on mara, ko naɓira fayɓe muɗum vacances. Nokku on no woodi ɗo ara janna ɓe ɗo lewru, lebbe ɗiɗi, lebbi tati. Ɓe mooɓo ɗo, ɓe fija ɗo, wallahi haray ko huunde labaande. Men torike on, men jeeji on, taw waɗu fii ko men yoɓira loyer-ji, ma ko men yoɓira facture-ji amen. Waɗe fii en waawu hettugol nokku on, kawta en waɗay ɗo haajuuji meɗen, dennabooji meɗen, peeraaji meɗen, jombuleeji, kala ko yowondiri e jokkereeji en ɗan, haray waaway waɗde o nokku ɗo. Woni ko ɗum woni ko tora ɗon, men jeejorii on li wajhillah mo bee ko mari. Wallahi summa wallahi, groupe-aji sonnaaɓe ɓen fop maɓɓe, mo bee maɓɓe si waɗi hara ko 50 euro gooto pet waɗi, hara ɓeydar ɗon. Groupe be groupe waɗiri non, en sooday ɗo haray naataari e riba, en yahaari e banque sooden timma, mbuuɗi lutta ko wattiri e nokku goo, haray hu'aari faabo nokku goo. Hiɗon torora li wajhillah, ceernooɓe ɓen kadi ɓe fop maɓɓe mo bee kala ka jogii groupe, min hu'ii faabo, naa fii ko men darniroya Lagine, inchallah haray ko fii ko soodire nokku ɗon, wa jazakumullahu khayran. Haray mi feƴƴinan yewtere nden, mawɓe musidal ngal Alhaji Mouhamadou Sansi, e nder minute gooto, inchallah, fii wata juutu moƴƴa. Haray tooli maɓɓe takko an ɗo, inchallah, hara juutaari moƴƴa. Juutinay seeɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaa ko men wowla ɗo, ɓayna Qur'aana men janngata, men heɓi janngooɓe Qur'aana. Sa heɓi janngo, a janngata. Kono miɗo mari ɗo piiji tati ɗi mi ɓeydata. Hannde min ari ɗo, meɗen juulde ɗo. Ustaasi Abdallah o hutubi ɗo e Pular tun, ko men nanata kon, ko wowno arano kon. Ɓe memanaali men ɗon ka ɓe janngi, hara men faamaali. Yo Allah ɓeydan ɓe ganndal ngal. Amin. Hannde menen mawɓe wonɓe Bruxelles ɓen, ko menen duwa ka men juuɗo men, no men yetti Allah. Ko mawɓe amen ɓen toranino men kon, ɓe inni Allah e men ɓurɓe, na duuɓi men ɓuri ɓe. Kono men ari ka weli, ko ɓe tawanoo ka sifa muɗum. Menen kadi men du'i ɗo, Allah yo ɓiɓɓe men ɓen ɓuru en. Mi ndaaraali haa hannde bila mi yahi Makka wano, tawi mi kontuɗo haa woɓɓe ina ɗum no fanɗi maa no ɗuuɗi. Kono min yahaali ton hannde ɓe lanndo ko mbo darni jaami o. Si a yaltitii Madina a fesay, si a yaltitii Makka a fesay. Ko fii honɗum yawɗa na fii jaami o, ko fii lislaam mum. Mo itti mbuuɗi mum waɗi e lislaam, haray o heɓii ko Allah woyinoo mo kon, si a waɗii ko moƴƴi, Allah wi mi darnanoyte suudu. Mi torike Allah, mi fattike Allah. Ngol leñol ngol tawruɗen mawɓe men ko e lislaam ɓe daña. Ɓe continue e lislaam. Ɓe newnani en waɗu lislaam, en waɗi lislaam. Haa en watti en fof mooɓondiren sooden. Haa en watti yo woɓɓe tun soodan en. Yo Allah okkor kala leñol men ngol gooto kala jaamiijo. Yo ɗen jaamiije hewtu, men yi'a ɗe. Kono e ngol laawol ɗo ko homɓe ɓurata yewtude? Hannde, si neeɓii ɗo menen inneteeɓe ɗo ko mawɓe ɓen fof, toranee men Allah, yo Allah naadu men aljanna, kono haray menen men yahi. Kono onon ɓee sonnaaɓe, onon ɓee jibinde, boobooɓe, wuurooɓe, waɗa barke, hunjotooɓe Qur'aana, wonɓe e waɗde ko faalaa, waɗa bayaanaaji. Nde jaamiire noddaama enen Guinéen, menen men wiyataa wonɓe ɗo tun, ɓay mi nanii ɓe konta ɗo Amérique, mi nanii ɓe konta ɗo Asie, kala ka wonɗen ɓe konti. Haray mi ɓeyditii ɗon ka lutti naataali ton fof, yo Allahu Taala on tawno men ɗo, nden saare e ɓen mokobaaɓe e ɓen sonnaaɓe, marɓe ɓiɓɓe, no wowle jante ɗo hoore mum ko ɓe itti kon. Amin. Yo Allah okkor ɗen ɗo ko ronen. Honɗum ko ronete? Ko tawruɗen ko lislaam. Ɓay ɓe inni ko e minute mi kontata, sina ɗum mi yettono ka men adii juulde ɗo, men yaada e rewɓe ɓen. Juulde nden, est-ce que aɗa fekke fof ko juulde nden ka sengo tew kala jiyaago mbaɗa atti. Si a nani ɓe inni ɗo riide so safati, ma ɓe inni ndeya ri verti, ma ɓe inni ndeya ɗa, ɗen non fof hari ala. Men yaadno ɗon e onon ɓe sonnaaɓe amen, ɓe Allah waɗi barki e mum, juriyotooɓe waɗaaɓe barki, juriyotooɓe hunjotooɓe Qur'aana, juriyotooɓe ƴettooɓe jawdi waɗa fayi jaamiu, yo Allah udditan on arsikeeji mon. Allahumma amin. Ka cuuɗi mon kadi fof yo Allah ɓuttinan on. Amin ya rabbal alamin. Menen kadi jogiiɓe on ɓen, Allah en ɓuttinan men. Amin. Yo Allah hejjintin en ka cuuɗi. Amin. Yo Allah waɗu barke e ɓe ɓiɓɓe men. Amin. Yo Allah okkor en jawdi ko waɗen fii lillahi. Amin. Yo Allah okkor en jawdi ko waɗen fii lillahi. Amin. Nde jaamiiru ɗo mo addii ɗo 20 euros, Allah waɗanoya mo jaamiire. Inchallah. Si waɗaaka men du'anike mo heɓa ɗo, yo heɓir ka nangiroya wo fii yo Allahu Taala on waɗu mo, hara mo mara suudu ka aljanna. Barakallah, inchallah. Haray taw mi salmini mawɓe ɓen. Mi salmini taalibaaɓe ɓen. Mi salmini hannde meɗen ndaare kam joɗɗo jooni haray annan fof no reeni men. Ko hombo addani men ɗum, na ɓe portoɓe ɓen, ko ɓe boobooɓe ɓe amen ɗo. Ɓe hakkil mum kin, yo Allah ɓeydan ɓe jam. Ɓe ganndal mum ngal, yo Allah ɓeydan ɓe jam. Wonaa Liège, wonaa Bruxelles, wonaa ɗo, wonaa Guinée, wonaa Afrique. Kala ka wonirɗen, yo Allah ɓeydu duuɓi ɗin e cellal. Amin. Mi acciri ni ɓay nayi. Barka bo, inchallah. E weltanike. Jooni noon mi toriki Allah. Ɗi kutubiraaɗi ɗo hannde. Tawa hay menen ɓe duuɓi 80 ɓe meɗen nana. Allah tabintin ɓe e kutubugol ɗi waajoo men. Amin. Sabu ɗi no naata ka hoore amen. Amin, inchallah. ربنا أتمم لنا Amin. نورنا واغفر لنا Amin. إنك على كل شيء قدير. Amin. Barke سبحان ربك رب العزة Amin. عما يصفون وسلام على المرسلين. Amin. والحمد لله. Sonnaaɓe jaŋooɓe e hunjotooɓe Qur'aana. Inchallah, e weltanike mawɓe musidal ngal e ñodde ɗo Alhajji Ramadan Sow, Mamum Bulliwel, inchallah. Wooda konngol ko ɓuri e fanɗude, inchallah, ko ɓe maaki ɗo. Haray clôturire yewtere nden, Amir on Bruxelles, Oustaz Allah Reeni Sow. Haray aɗa mi jonnitude Alhaji Ramadan, haray Allah jantino fof, o watti ɗon kadi Jibril feere, si tawi selliri noon. Sonnaajo gooto ka aduna on hatti toon Australie. Hiɗen weltanoo mo, du'anoo mo, toro Allah yo Allah wurnu fayɓe makko, ɓe waɗa barki e makko. Amin. Ko ton o nani noddaandu ɗo, o addi ɗo mbuuɗi. Haa hannde o taƴitiraari continent européen, na o habbaaki juulugol ɗo, kono mo anndi kala ko juulaa ɗo, so o itti tun tawoyay mo, yo Allah winndan mo. Amin. Haray sonnaajo gooto kadi mo yiɗaari innde mum wowle, kono noon haray ko tele Norvège to woni ko ɓe woniri. O ƴettani en ɗo mètre carréji 6. 6 mètres carrés o ƴetti fii makko, fii moodi makko, fii mawɓe makko ɓen, fii ɓiɓɓe makko ɓen, wo e fii taaniraaɓe makko ɓen jibinteeɓe kadi e ɗee leyɗe ɗo kadi, yo Allah fewnan mo ɓen ɗon kadi, hara ñande tawata o woodaaka e hoore o aduna. Fii honɗum, sa addii ɗo ɓiɗɗo, on addoyi ɓiɗɗo, Allah walla ɓe fof ɓe wona hoore ko laaɓi kon, e ko feewi kon, sabu na fof e muɗum a hettay. Haray o sonnaajo ɗo, yo Allahu ɓuttina mo ka dewgal makko, yo Allah wurnu fayɓe ɓe, yaafano mo mawɓe faati ɓen, haray ya rabbal alamin. Amin. Haray musiɗɗo meɗen gooto kadi Maroc, on kadi no tori en du'a kadi wonɗo naatde fii opération haray hannde, inneteeɗo Aminatu Diallo, yo Allah feƴƴin hoore jam moƴƴere, hiɓe wallitaade moƴƴa fii nokku on. Haray Alhaji Ramadan Sow, min watti maako e sookeejo mooɗon ko ɓuri e raɓɓiɗude. Naam, aw, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Haray en yetti subhanahu wa ta'ala e du'anike jamaa on fof, en weltike, en weltanike jamaa on kala ko woni e leydi ndin. Ballal ko wallaa ɗo kon, en du'anike ɓe, Allah yoɓ ɓe njoddi aljanna. Amin. Allah moƴƴi haajuuji meɗen ɗin. Amin. Allah waɗu barke jawɗe en kala ka woni. Amin. Ma Allah no hiɗen mari, hiɗen itta sadaka, hiɗen laaɓi, Allah ɓeydan en laaɓal ngal ittugol sadaka on. Amin. Jamaa on fof toraama, kala ka woni anna on fof. Waɗuɗo yo ɓe ɓeydu. Ɓe waɗaali ɓen torki ɓe fii Allah, fii anndal ɗan, fii Islam on, yo ɓe ɓeydu, mo kala waɗa ko mari feere wo. Inchallah. Si buy totti gooto, o yooloto. Haray men torki on e fii Allah, e enɗan ɗan, haray waɗe jokkere enɗan ko ɓe holli ɓe, ɓe Allah waɗi barke mum, ɓe karamokko e meɗen ɗo waɗi, waɗa ɓe barke, ɓe wonani e yeeso. Yo en teddin o nokkuure, wallita en fii o nokkuure no soodire, haray meɗen tawti ɓe, men tori on, yo Allah ɓeydan on feere nden, waɗa barke juriyaaji mon, haray meɗen tori on ballal ɓeydugol. Inchallah. On waɗi buy, meɗen tori on ballal kadi on ɓeydu. Inchallah. Allah moƴƴi haajuuji ɓen kala ka woni annan fof. Amin. Leñol ngol kala ka woni. Ila funnaange, hirnaange, meɗen du'ani, meɗen weltani, yo Allah ɓeydan on maqaama, ɓeydan on teddungal ngal. Yo Allah foolin en ɗo e ka meɗen, yo Allah foolin en ka meɗen. Ta yangan Allah, ta yangano meɗen, ta meere yangu en. Allah. Allah moƴƴi haajuuji meɗen ɗin fof. Haray meɗen weltani jamaa on fof. Inchallah. Kala ka woni e leydi laalagal ngal, ɓaa haala kan hina juutu, haray. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam taala wa barakatuh. E weltanike Alhaji Ramadan Sow e mawɓe men interview ɓe en fof. Ɗen sakkitora fii wata juutu moƴƴa. Amir on Bruxelles, Oustaz Allah Reeni Bari. Sow de. Ah, Oustaz Allah Reeni Sow, inchallah, falyatafaddal. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray mi alaa juutinde, haray ko weltanagol jamaa on fof, weltano julɓe Allah ɓen fof, kala ko ɓe woni e ko ɓe woniri e ko ɓe anniyori, haray en weltanike jamaa on fof, yo ɓeyde wakkileede kadi, haray haa jooni en fokkiti, kono en hewtaali ko duwaa ɗon hewteede, kono en ɓattike, en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah hewtin en. Haray ko en ɓeydu wakkilaade, jamaa on weltanaama, mbuuɗi heɓike buy, kono haa jooni no heddii seeɗa, haray ko en ɓeydu wakkilaade. Torike Allah subhanahu wa taala, kala ittuɗo mbuuɗu ɗo, yo Allah waɗan mo cuuɗi buy ko aljanna, waɗana mo kay barke e ɓeynguure makko nden kadi, haray moƴƴina kala ko anni e muɗum, enen kay moƴƴina en, yaafo en, yettita en. Haray on weltanaama, karamokooɓe ɓen fof weltanaama, mawɓe ɓen fof weltanaama. Haray en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah wonu ballo e meɗen. Haray en alaa juutinde haala kan, haray wa aqulu ma tasma'una. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray khitamuhu ko misk. Haray mawɓe men no ga, Alhaji Ibrahima Linsan, en jonnitaari ɓe konngol, e Alhaji Muhaz, e Alhaji Ibrahima Garki, e Alhaji Hasmi, e Alhaji Mamoudou Kindiya, fii wata juutu moƴƴa, inchallahu. En weltanike ɓe seenagol ngol fop, yo Allah winnan fof baraaji. Haray en torike Allah, yo Allah hollu en timmoode nden ɗo, mi yeɓe ka ya rabbal alamin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray inchallahu e nder lewru kadi, min nodditay on, mi waɗana on compte rendu kadi ko jelu naati e nder ndu lewru ɗon. Hara kadi ko hikki ɗon kadi ko yowndiri fii kaydiiji ɗin fop kadi, yeru yowndiri statutji ɗin, ɗum fop hara inchallah no minnirno on non ka khutba, sariyaaji goo no feƴƴayno 2008, hara ɗi feƴƴata fewndo ɗo, hara goɗɗi ɓeydaama, goɗɗi ɗuytaama, hara inchallahu fop hara waawi regilde ɗo e fendu ɗo. Yo Allah newnu laato e hoore jam moƴƴere. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.